Assalamu alaikum hettiyankoɓe e biyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandiri moɗon weltare min dañte kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande kiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettode serenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juurama berta juude ñaaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof mborosa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hono subaka fof dañde weltare addande on roɓɓindu jaydeli moɗon ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya hande ko ɓuuri tengtude ko ganduɗa kañum woni laana majjunoka eko wiyete Barça walla Barsak e winoɓe ne jaaha toon to diwan mo Espagne toon to Fass Boy kaɗon laana noon yitama toon to ganduɗa kañum woni to tan maaje ɗe Cap Vert ma en gar hen wasɓe hen pittali mumen e goɗɗum nani nder jaydeli ɗi goɗɗum ko arrêté woni ɗo joni ko uddi gardiɗo hoore gardiɗo leydi ndi woni suɓade holi jogorɗo tan wadde ɗum remplacé goɗɗum nani nder jaydeli ɗi woni cukalel ganduɗa duuɓi joyyi tan dañi wara to ganduɗa kañum woni Sam Notaire joni wonto sallahu lamdo jaɓi noon tigui hettiyankoɓe e biyankoɓe Aout Piindi TV noon gudditirten e jayde tribune oɗo subaka tribune noon arti tan koye capanɗe jeegomo e tato ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen on ji ne wiya 63 mort toon to ganduɗa woni Fass Boy kay oɗo saaha ɓe gonde mette ɗum noon ko suka mabɓe ƴettunoɓe laade gam yaade toon to diwan mo Espagne kono noon yettoyaki Espagne saabu kaɗon laana hoccako ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni ɗo yette maaje Cap Vert ɗum noon ɓe garte cukalel ganduɗa wasi fittandu muɗum toon to diwan mo Matissa men o wasiri fittandu muɗum nane nder jayde tribune ha tengti gueɗe Ousmane Sonko état de santé muɗum ɓe mbi tan ko so tawi kanko Ousmane Sonko kay o yaltinaka ɗo woni ɗo kay oɗo saaha ko faye cellal ɓandu makko nani ɓuura wadde aggravé garen e jayde Vox Populi oɗo subaka wi tan ko capantato e jeetato ɓe ganda woni ɓe ganda ete ƴewtidama ko ɓeɗon guuri e oɗo to yette kaɗo laana e oɗo saaha ɓe mbi noon ko temedere goo yimɓe wonno gonno e laana kaɗon oɗo saaha noon ɓe koccako toon to diwan mo Cap Vert wonɓe ganda noon ko sappo ɓe mbi tan ko guila sappo lewru juillet ɗum ɗon tan yette majji woni ko ganda yete addi yette kulhuli e nder leydi meɗen ɗum noon woni tan majjunoɓe ne naate laaɗe gam yaade toon to ganda woni yette to Espagne kono noon ɓe jettoyaki ɓe garti tan ha joni e musiba kay kewɗo toon to diwan mo Guédiawaye oɗon musiba noon guel ɗo cukalel guel ganduɗa kay yuwa ko leɓeje ha wasi fittandu muɗum to diwan mo Guédiawaye garen ha joni jayde Sud Quotidien noon oɗo subaka wi kay haqqille walla tan hoore gardiɗo leydi koko uddi oɗo saaha e tan cuɓogol muɗum saabu on ji wonɓe sara gardiɗo leydi ndi ene jeeya hen Amadou Mame Diop ne jeeya hen e oɗo mo ganduɗa woni Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba e oɗo mo ganduɗa kanko woni Boun Abdallah Dionne e tan goɗɗo kay mo ganduɗa ne wawi limtede woni Aly Ngouille Ndiaye ɓeɗon fo noon ko dariɓe tan gar tan ƴamde lefol laamu leydi meɗen ɗum ɗon noon oɗo saaha holi gardiɗo leydi ndi jogori yette toɗɗade ɗon tigui namdal ngal woni kono kadi ɗum tigui uddi hoore gardiɗo leydi ndi garen jayde Dakar Times goɗɗum ko ganduɗa kay ko Afrique tigui oɗo saaha uddi koye mumen woni banggue Niger walla gueɗe Niger jade Dakar Times noon ɓe bindi tan ko wiide gardiɗo leydi ndi ɓe walla yenne Sénégal kañum fotani jeeyede e yahoɓe guerre gam weltinde o mo ganduɗa kanko woni Macron woni gardiɗo leydi mo France ɗiɗon konngudi noon winda koye Dakar Times caggal ɗum noon ɓe garti kay suutoɓe ɗiɗo konngudi woni yete kay mo ganduɗa kañum woni khalifa général mo Niassène woni yette Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass kanko noon suuti konngudi tan fanude ko wayni wiide yete ɗo joni o noddi toon to ganduɗa kañum woni to Nigéria gam tan jewte dañe saabu mo yiiɗi andinde ɓe ganduɗa kamɓe goni CEDEAO o wona kay arme uji e tan haare addata ko jaam toon to ganduɗa woni diwan mo Niger saabu ko jaam addani fo wona bone wawi hokkirde ɗum garen ha joni jayde enquête noon oɗo subaka ari tan ko ha joni ɗum ko
ko ganda yete woni hakkunde Sénégal walla mbiyen hakkunde Dakar e Paris sabu ɓe mbi tan ko oɗo saha ene wayno ko cuurki woni hakkunde mobɓe ni ha ko yiyete ko leerani walla tan guite natti welde ɗum ɗon noon mataw tan ne wawi wiyede kañum France koko woni tan caggal gueɗe ɗe ganduɗa ine daña gam tan kareli walla tan ko jogori dañde toon to diwan mo Niger garene jayde li quotidien oɗo subaka arti tan koye banggue politique wiide mobilisation ji ɗi ganduɗa kay majorité o nani waɗa ɗum woni to banggal APR walla to banggal Benno Bokk Yakar ɗum ɗon noon ko tan yidde wasde ɓe jiiɗa wasde palasuji mabɓe ɗo ɓe dari ɗo ɗum tagui kay oɗo saaha kala koɓe poti wadde aɓena mbaɗa ɗum gam tan ɓurde tinnude koyɗe mabɓe kamɓe ɓe ganda goni Benno Bokk Yakar garen ha joni jayde Le Soleil noon kañum ari tan koye losko yañgo ɓe mbaɗi to ganda woni village mo Jongo Fall ɗum ɗon noon ɓe bindi hen ko heewi koye nder jayde nde hande uddiɗo ɗum fo ma andu histoire mo Jongo Fall ɗon toon ne wawi wiyede toon tan Kocco Barma heptina garen ha joni jayde Les Échos noon ari tan koye oɗo ngel ɗo cukalel ngel ganda wasi fittandu muɗum on ji kay Serigne Fallou Ndiaye ngel ɗo noon ngel ganduɗa foti tan dañde ko duuɓi 5 ɗum noon ɓe mbi tan ko ngel gorgol makko walla tan joom suudu ba makko fawa hen juuɗe oɗo saaha walla tan ko oɗon tigui ɓe pawi tuuma ɗum noon ndeɗo jayde addi e oɗo subaka ɗum woni konngudi ɗi ganda ɓe gari hen konngudi Mamadou Ndiaye walla mbiyen maître El Hadji Mamadou Ndiaye kañum noon arti hen no wiide tan gueɗe pawade maire mo Thiaroye sur Mer ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganda ko tuumal ɗi ngala ɗo fawi garene jayde le mandat mo ganda oɗo saaha kay nani jiiɗi ƴamde lefol laamu leydi meɗen woni Abdoulaye Sylla oɗo saaha kay ɓe mbi ko waɗi gueɗe badde fayida toon to Touba e préparatif uji batteɗi faade tan e maggal mo poɗɗo dañde kono noon amoni dari tan gam nadde ɗo woni fo beele mo wawa dañde kay bénédiction ɓe ganda kamɓe goni wonɓe toon to diwan mo Touba garen ha joni jayde direct news noon ari tan ko ha joni gueɗe soble ɗe ɗon basalle noon oɗo saaha yete nder leydi meɗen ko tolne ujunnaje 7 tonnes kay ɓe mbi naate nder leydi ndi ɗum ɗon noon oɗo saaha kay e faɗa kadi e goɗɗum walla navire goɗɗo mo ganda ko tolne 8 tonnes walla tan ujunnaje 8 tonnes woni ko faɗete hen beele ma kañum ne naata e nder leydi ndi saabu ne anda kay ko sohlete soble e nder leydi meɗen mataw tonnes ujunnaje 7 tonnes wona ko ganda ne wawi sukkude nde ɗon yolde garene jayde libération ɓe gaare losko tan ngel ɗo cukalel ngel ganda dañi ko duuɓi 5 tan toon to Sam Notaire ina tawa noon ne wasi fittandu muɗum e dow terrasse mumen ngel ɗon cukalel noon ɓe mbi oɗo saaha kanko Serigne Fallou Ndiaye ɓe mbi yete kay ko ngel ganduɗa yete ko bargol musgol ngol ganda saabu ko leɓeje o yuwa hawo wasi fittandu makko ɓe mbi noon oɗo saaha kay won wiyoɓe gorgol makko nanggama walla joom suudu ba makko nanggama kono noon ala hen fo nanggaɗo hen ha hanki kikiɗe nde ɓe battinto e enquête aji moɓe ala hen pawaɗo taw junggo oɗo saaha e oɗon enquête mo ganda udditama faade tan yitude holi barɗo ngel ɗo cukalel ngel ganda kangel woni Fallou Ndiaye toon to diwan mo marché toon to diwan mo ganda woni Sam Notaire garen ha joni jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Sadio Mané noon oɗo saaha yiiti hoore muɗum toon to diwan mo Arabie Saoudite saabu yete ɓe mbi kay ɗum woni bituji makko ɗiɗi ɗiwo nanni goɗɗo mo ganda kañum ne nani ƴetti lawol faade toon to diwan mo Arabie Saoudite woni tan Abdou Diallo kanko noon oɗo saaha omo jogori yaade toon to Al Arabi kanko goɗɗo mo ganda kañum ne woni Neymar kañum ne ummi toon to diwan mo Paris Saint-Germain gam tan fatude toon to ganda woni Arabie Saoudite ne wawi wiyede noon football oɗo saaha nani yiɗa tan woppude lawol faade lawol gongol meɗen de banam gorko Amadou Moussa ma ar hen noon ko ɓuuri yajde saabu to banggue sport to ko kanko goppirtumi ɗum joni gudditen hello wonko
non tigi hettiyankoɓe eɓiyankoɓe hello men wongo noon wawa diwde ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ko musiba tigi dañde toon to Sam Notaire ngel ɗo cukalel ngel anda wiyete ko Fallou Ndiaye dañi tan duuɓi 5 cukalel duuɓi 5 kam ne andaka haydara so ƴewtidama balɗe ɗe ɓennude toon to diwan mo Thiés cukalel ganda ko funeɓe ɗiɗo gotel ngel wasi fittandi muɗum saabi ɗum ko piggal bammum fiyanno ɗum ha ngel ɗon cukalel rewi hen mataw dane mabɓe ɓe jeehi école ɓernde ma deƴƴata so ɓe jeehi fijoyde ɓernde ma deƴƴata saabi ɗum ko musibaji ganda nani aduna hande hay goto anda holko saabi ɗeɗo gueɗe neɗɗo ƴettude cukalel dañguel duuɓi 5 anda anda ala anda ko wuule ko jangue anda ko ɓuuɓi e ko ganda ko kañum woni ko gañata ɗum ngel ɗon cukalel ƴette yuwe laaɓeje ha wasa fittadu muɗum bandiraɓe hulɓinima no fewi kono baddo ɗeɗo gueɗe yataw ina yiite ya barkinelaɗo Allah yataw baɗɗo ɗeɗo gueɗe Allah ina feññina ɗum Allah ina sakta sirlu muɗum Allah ina sakta ko ganduɗa ko kañum woni sutura muɗum ha wawa fawede junggo saabu noon hande ko gueɗe baɗe ni goto fof ko jibinɗo haymo wonani taw yumma ne ñaagui Allah wonde yumma mo wonani taw baba ne ñaagui Allah wonde baba hay goto yiiɗa gueɗe baɗe ni yande e dow mum te kala mo gueɗe baɗe ni yane dow ma a faɗano a meeɗano fadde ko wayni yana e dow ma tawde julɗo fof ñagoto ko yo Allah dandu ɗum e musibaji ɗi musibaji ɓe janata e dow mumen ɓe ɓeɗonne ko juulannoɓe ene ñaago ɗiɗo musibaji yo Allah dandu ɗumen hen ko hollidde tan ɗeɗo gueɗe ala mo woppi woppani hay goto hande aduna o gueɗe baɗe ni arde yande dow ma goɗɗum ɗum woni ɓe ganduɗa kamɓe majjuno toon to diwan mo Fass Boye ko koreji mo ɓeɗi noon mbiyanno mataw ne wawi gonɗinede saabu ɓe ɓooyi noddude erangoɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni laamu wiideɓe balle amen saabu sukaɓe amen ne wawi wiyede joolaki ne wawi wiyede laana ɓe gonno yuwani eko way noon kono min mbawi tan wiide ko koɓe majjuɓe te effectivement way kono koɓe majjunoɓe ni hande laana ka yitama mataw ñamde yardu woni ko tampini ɓe ɓeɗo tampi ɓeɗo loofi ɓeɗo yete woni ɓe ganda hande yitaɓe hen ne gonde pittali mumen ɓe ɗo joni nane hôpital ne gone soin ji koko ganduɗa en tout cas ko gueɗe dal kamniɗe saaha foof noon so gueɗe baɗe ni kadi dañi yo moyen ji pawe ɓe mbawa yiiloyede bang yo bang so hélico ji so avion ji ƴettete ɓe mbawa yiilede beele ballal wawa dañede hettiyankoɓe e biyankoɓe ɗo tigui guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaame kisal hokkude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗenno ene banggal caméra ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall